Ii, tout va bien, mais yaa yahu golle arta defa pisiga ɗin piiji. A waawataa inna yaadan ko paykoy siɗa ka foyer waata, surtout si ɗi foddi mamma. Mais attends, a acciti golle o ma? Ah, golle o am mo yawno séjour ka maɓɓe. Ah, ok. Donc ko ɗum waɗi. Lan gollude tigiri, mais naa no woowiri non. Ah, ko noon de ɗande, enen rewɓe. Ko goonga mo jombaama no duwa jogitaade dewgal mum ngal. Moƴƴa, mais mo duwa gollude kadi. Hara ko woni wo, a habboraaki moodi ma. Surtout ɗa anndi enen, an en ka wakkilinooɗo. Enen ɗiɗo ko ɗo anndi ɗe acciden, ɓen ni nanduɗi yiide ke wakkilinooɓe golle moƴƴa non. Ko non way golle. Ko woni wo hara a habboraaki inna ko moodi ma, wakkiloɗa heɓana hoore ma. Ɗum nde wondeje ko ɗon heɓata waɗana moodi ma surprise mawɓe ma ɓen fii kala anndi goɗɗo ka. Duwa ko ko doomete. Non ko ko duwa, ko non woniri. Ko non woniri. Mi accitaali tigiri, mais no ɗuyti, lan ɗuyti ka woowi ɗon seeɗa, ɓay ɗa anndi. Wayri noon ko yiɗe moodi am. Moodi ma, tawi mo ɗo e dimanche, na dimanche a yiyata mo. Ouais. Mais Aïcha. Nani. Hannde min kadi souci am o fop ko si mi heɓay moodi yiɗuɗo lan, yiɗanin mi, yurmeteeɗo, yurminoowo lan. Anndi ɗum wela heɓude. Sabu hannde, Aïcha, aduna no metti fii, no weli fii kadi. Koko ronditiɗaa wo, kono miɗo, hannde miɗo, hannde ɓernde an nden no faalaa hara ko gorko yiɗuɗo lan yiɗani mi. A anndi si woni a heɓii moyen seeɗa, woɓɓe goo hulay argol inna no jom fii ɓe sikka résultat ɓe ma ɗuma. Tawa an kay no mettan ma fii ko ɗaɓɓa relation ji goo no to. No woniri? Ɓe tawti kadi aduna ɗo woɓɓe ɓen, si ɓe yiiriima goɗɗum, ɓe jokkirta sabu ɗum ɗon. Anndi noon ɗon naa ko yaltoyta. Sago an noon, mo mi hawrondirta e muɗum, hara ko may nde senndata min. Siga moodi men ni no dankoro ma ni. Anndo. Je sais. Kono bantanko, ko goonga. A neeɓi sunaade fii dewgal. Kono wota yeggutu. Piiji ɗin fof ko Allah muuyata. Ñande Allah addi moodi ma o, nden ñande haray o ari. Waaw. Nden ñande haray o ari. Ɗum ta maapine. Miɗo humpaa nden ñalaande. Nde hewtay. Nde hewtay, wallin ɓernde ma, na a nangu waɗugol ɗum souci. O rondito. Woɓɓe no woodi ka ba bonita. Anndi e ɗuman ko mariage am firtiiɗo tako ko mi arata. Anndi e pourtant le mi explique non. Han conseil ɗo ala mi ƴetti conseil ma on. On gorko ɗon, ja tawi na gorko moƴƴuɗo. Ja ko faala non, ko hendagol ce que avenir am. Ko ɗum mi innuma. Min ma o accilan ɗon goreejo an oya. O jombi on ɗon. O bonni fii on ɗon fof, fof. Ɓe seedino, o ƴettiti kay piiji bien jooni non ni fof to ɗa anndi ton. Merci. Fof ko kaydi. Jooni non, hara non a fosuno situation no wonnoɗaa wulirde, no ɓernde ma wulirno no. Eyi, hannde ɗum ɗon fof ko hoore ma waɗay. Min ko minatama ko ya ɓuttin ɓernde ma fii ɗum. Joɗɗa habboɗa muyɗe Allah ɗen. Ñande Allah ari o, walata nden ñande. A heɓaali moodi. Jooni noon aɗa wiyano ɗaani. Kon kon. Kon kon. Oui, oui. Oui. A jaaraama de. Ko min Hamdi. Eh, hono wayi Hamza? Ça va? Marsude. Yettude Allah ɗon e jam. Kadi mi dérange on ɗon ɗaani yaade. Non, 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 a dérange ala. Ani ɗa julle ɗo. Ah, fayda mi yahay won. Ay, sen, ɗum wanna. Jooɗo. Mi yahay won, mi yahay won. Ko haaju mum tun mi mari ɗo, fayda. Mi yahay woni quoi. Har lan arde ni noddugo ma. Ɗan la naɓno ka maîtresse Toñogo. Ka maîtresse Rama. Voilà, ko hannde noon ɓenni, on no mi yahan donc. Hari ko ya yahan an ɗum. Awa, ella ala. Kono ko police ɓe nangi motor an ɗo. Ko mi ari ka Carrefour Cimenterie ɗa. Ɓe nangi la motor nun quoi. Naɓino ko fourrière jooni noon. Mi yehi mi yewti ɗon haa kono impossible. Tawi infraction fof mi alaa e mum kono. Ɓe ara ɗon ɗum ɓe nangi la ɓe haɓɓiti ko bebe tinala. Wono ko be sarmi. Tawi no mi jogitaaki mbuuɗi. Min no mi yoppa. Ko 100 000 yoɓataaɓe? Min jooni mi ar mi ndaara ga, so tawi o waawi lan arrangugol ɗum ɗon. Si tawi no woodi, hay so tawi ko yo on avance an non, nden on tiiray ka golle. An hannde noddaa lan ka téléphone haalanaa lan. Ko mo toon ɓe jaɓinaa téléphone on. Ok, problème alaa. Jooni yo waɗa retrait ka numéro an. Waɗu retrait. Yo waɗa ka numéro an ɗan 150 000. 100 000 on ko yoɓataa kon ɗa. 50 000 on ɗa anndi no luttidi lan min e maîtresse. Yoɓuno kono ɗa anndi no luttidi men 30 000, ƴetta ɗum jonnaa mi 30 000. Awa, merci. Jooni haray 100 000 on tiiray si mi mannike kon, wonaa problème. Ɗum naɓanta ma tun piiji. Ɗum ɗo wonaa problème. An yewtu waɗaani ɗon. T'inquiète. An yewtoyan ɗum, wonaa problème non. Awa, jooni. Merci, mi yehi. Ok, merci beaucoup. Ɗa waɗande lan ɗo ko ɓuri 100 000, ko maapori woni noddete. Ayi. Merci. Problème alaa. Jooni ɗo. Ella alaa, mi weltike buy nani. Na ella non. Albarka, on jaaraama buy. Kadi maapike no mi hettira motooru an. Ɓaaɓe policier ɓe kadi. An kadi a noddayno lan. A yangorta non ko haaka. Moodi o no ne'i. Himo wakkili kadi tellement. Ndaaro hay min tigiri soko no haaliranta lan no himo jonni lan respect. Ene taw kanko e biro makko woni e yewtude. Mi tawi ko aduna ɗo neɗɗo moƴƴuɗo sonjoto tun si hetto. Vraiment o no kelɗi. Jaabe yimɓe no lutti hay jooni. Allo, baabe. Langi jam, langi jam, yettude Allah. Alhamdulillah. Yettude Allah, ta jonti yaw. Na? Weɓde no men feƴƴinira seeɗa seeɗa. Mbuuɗi. Oh, mi alaa mbuuɗi fewndo, baabe, mbayna few. Mi alaa mbuuɗi fewndo few. E ko ndun woni, ɗo anndi ko taxi moto mi woni waɗde. Yo, awa, min moto an ɗum fof no ka fourrière, ko hannde ñamme ettoy. Mi alaa mbuuɗi, mi alaa mbuuɗi fewndo. Few, few, few. Ii, police ɓen kan nanngin. O anndi ga menen on di, ay ɓay ko koye waali koye tun police ɓen nannga ma, ɓe jaɓa ɗi fof. Na fii kaydi on e ɗuma. Eyo. Jeru 200 000. Ya, mi heɓanta on ɗum no fewndo. Few mi heɓanta on ɗum. Min hay 100 000. Hannde ko 100 000 francs mi yoɓi ko fourrière mi hetti moto. Hannde ay ɗum ko goɗɗo mi yehi mi wallilan fii ɗi. Na ɗo aɗa e ɗin mi alaa waaliɗi. Golle huyaaka, on di ko yer ko ñaama on heɓude. Ɗum non annditoto. Min ñam fayda so yitu mi naɓanaali on goɗɗum. Hannde heɓaaki on, si naa ɗum mi habbotaako a anndintinolla. Oh, ɗon seeɓike mi naɓay. Ella alaa. Awa, transfert on non heɓoto, mi wanna on bindi salli. Ɗi famiiji kadi. A guru garannoɗa e ɓe noddira ma. Aɗa guru garannoɗa, si naa ɗum. Fii denna bo kawtaljo maɓɓe, ko ɗum no yoni ko ɓe ittinalan 200 000. Ta kono jama worirta quoi. Kono Hamza, a haari fa? Mi haari to, wallahi, albarka buy. Tigi Allah weela. Ñaami ɗo haa. Ɗum ko ñaamata. Nde ñande ndaari ko ñaamuɗa guggunni. Soko a derfi hoore ma quoi. Affaire ñaametee on. Menen ɗo, Lagine ɗo, ñaametee on ko économie. Si enen ɗo, si a ñaamiri wa togo, si a ñaamiri wa bon, a jooɗorto wa togo. Menen ɗo ko ya économie ko ñaamata ko. Si naa ɗum, hee, aray moƴƴaa dey. On tewata ko hotita Fuuta. Ok, Hamza, lan faala ma lanndagol. Lanndagol? Na noon fii naatugol e vie privée ma o, lanndagol tun juste no mi anndira. Parce que anndaay goɗɗo si ɗum ko tute. Ɗum ɗo a yewtude fii goy buy ka. No wonde. Enen ko e famille on wondi. Yo, o, ga, amin e famille on wondi. Ay, da ga mon ɗon, lool. Mi e goreejo am hawtinde, lool. Famille on ɗum, ɓe fof ɓe jooɗi to, ɓe happi on tigi. Ko on tigi bugi o. Ene, a jombi. On jombaali taw. Jombaali taw. Eyi, ko fii honɗum waɗi? Han o le ɗo a jombaali, parce que lan anndi enen ga, surtout enen fulɓe ɓen, surtout riwrayɓe ɓen ko Fuutaaji, tawata ko ton mawɓe maɓɓe ɓen ɓe jombanay ɓe law. Anndi, Nen fayda. Min baabe am maayino taw. Min heɓi ro an woni.